ɓayde kay o wawa toppitade no jangguiri Hawa Fatiha ko farine ko ene waɗɗi e makko o toppito juulide tan eyi so wona ɗum tan mana farine mana fatram taw koye koye heɓade makko caggal ɗum kadi so tawi o habbiri habirango ha gasni o o jangga mana fatihu ɗum ko farinna darnare kadi janggude fatiha nde kadi ko farinna o daro o jangga fatihu ha gasa ɗum ko farinna wa ferlaje jeeya caggal ɗum kadi en jeeferlaje mana nanggude koppi nde sa nanggi koppi nde on saha ɗum kadi ko farinna e ɓamtademo kadi e koppi he haw forto taw wona o nangga koppi tan o ɓenna ala walla ɗum to seeɗa tan o ɓenna ala wona ɗum nden junugu mana sellata sabu darademo nanggudemo koppi nde ɗum ko farinna ɓamtademo haw daro nde haw forto ɗum ko farinna o fuɗɗo yahande mana sujudo eyi so ari kadi ha sujudi o sujji on saaha kadi o sujji ha sujudo mana moƴƴi o ɓamto e sujjude haw jooɗo taw wona o kadi o ɗumto seeɗa sujjude tan kadi o rutto o calcule ɗum sujjudaji ɗiɗa ala nden wonno jungugo boni saabu acci farinna farinna mo gaccoɗa ɗo no woni ummade e sujuude ha jottoɗa ha ganduɗa a jottima puɗɗa e hande sujude ɗimmo ɗum woni mana ha joni farinlo ɗum woni mana farinla so ummima kadi on saaha kadi ummo kadi o daro o jangga mana fatiha o darno fatiha kadi ha fatiha mana gasa ɗum kay farillaji mana jeeya ni woni junugo sellirta taw wona tan tijja sujude goto ɗum kuña tinde seeɗa tan kadi duttinade mbiya heɓi sujudaji ɗiɗa ala sujude goto tan ge keɓɗa kadi goɗɗo bonni mana junugo boni so tawi mana ha joni a heɓɓita eyi ene tew kadi o sujjiri mana ha joni ko tiine makko tiine makko mana ha joni o sujjiri a fami noon de o ɓamta mana ha joni haw cotto no mbiɗen ni kadi o rutto kadi taw kadi so darima kadi ene jeeya e farillaji o fota ɗum kadi ko farillaji juuɗe jeeya ɗum ma watte haqqillaji ɗum addana mbiɗe juuɗe ko hunde sanne wona keɓɗa fo daroɗa sa teskima ceerno ne wiya e dar so tawi ko ɓuri daka ko hen goto fo e daroto julde mum sellata nde wonno ko sa darima so tawi koddirama ko caali darɗa caali koko an ɓurɗum darde a ƴurima aronki a forto fortade jumamo moƴƴa en ɓiɗa ko ya forto ya foto eyi so tawi to darɗa ɗo ene fanti darde fewani ko julugo moƴƴa en ɓayde kay wona gantu addanma mana darrade mana julde fewani eyi ɗum addante ɓe mbiɓe mbi goto koye daro to juldeso julde muɗum sellatajulde muɗum mana mo moƴƴata caggal ɗum kadi ko huɓidade koɗi huɓidade ko so tawi a sujji mana deeƴa ha ganduɗa a deeƴi ala mana kone ma taragal ko yeedi o sa ɗum wiite mana huɓidade ɗum kadi koye farilla juuɗe he jeeya wona tan wona sunna ɗum wona man dubbo ɗum koye farillaji wala jeeya so tawi a jooɗima kadi wona kadi ɓamtoɗa sujjude tan a jooɗima a jooɗa kadi duttoɗa ala a jooɗata ha ganduɗa a jooɗima haan fo jeeɗa tuɗa kadi fokki tan nde sujjude goɗɗo eyi so tawi kadi mana ko nangguɗo koppi sa ƴurima a nanggui koppi a nangga koppi ɗi ha ganduɗa a yeedi ha ganduɗa a yeedi ha kuɓinoɗa wonde an fo a yeedi puɗɗa ɓamtade kadi e ɗum koye farillaji jeeya sa waɗani ni juuluma wona ene moƴƴi tota ɗo e wadde ko sama fo wona kam ɓayde a waɗirani juulugu mana jangguirani on saaha juuluma wawa moƴƴude ɓayde a waɗirani mana no jangguirani waji goto en juulanno yeso annabi sallallahu alayhi wa sallam o juuli anne o mana o habbiri o juuli ao salamat anna wima a juulani o ɓamti o ummi kadi o watti kadi caggal no watti nde kadi haw gasɗe kadi anna wima juulani ɗe joni noon o watti kadi anna wima ha joni a juulani de o joni anna ko wade ohno mbaɗe noon fo nawi gilene o mbim premiére nde anna wima juuli hono no jiiɗon mbaɗa juulira ni gondireno jungu ko noon ngo moƴƴirta wona no jiiɗorton ni walla mana no haajuɗe kewri mo mbiya mana haaju fodde gana guila subaka mana ala doka mana waktu mana ganduɗa wonta he 5 minute noon kadi coɗɗum ha moƴƴa ay ɗum ko jarabi mana mawɗo ko allah wiyata fo la kabiratum illa ala lhasiin mais ɗeɗo julde ane mawni aɗa satti sona mana e humɓe mana allah ko ɓen tangude hoyite mumen kala nene moƴƴinira kamɓe ɗum teddani e mabɓe ɓe mbawi tedde ɗum kono noon woni e yimɓe noon kala ne juurugu jawiri ɗum ene leliri ɗumen ene leliri ɗumen ndaga wi mana ande satti ɗum mawɓa ko dewe allah ɗe foof dewe allah sonama allah moƴƴine kañƴi fof aɗa catti neɗɗo o gollu ɗum noon no waɗirte noon ceerno e ceerno radiallahu taala anhu wi o wi la kabiratum illa ala lhasiin oyi ɗum ko dewe allah ɗe foof mbayno aɗa catti sonama allah moƴƴani gollirde neɗɗe mana foti mana gollirede caggal ɗum noon rewi hen mana ko salminago salminago kadi ɗum ko mana ko farilla
so tawi a saminani e juude a ummima yiɗi juuluma boñi sabu saminama ko fadel juulugo mana boñi saminama kadi wona kadi a ɓamtima e sujude to sakkito tan mbiya assalamu aleykum ala wona noon kadi a jooɗon to salminago sa joɗinima wana addi ha a yeedi ha atiñi waɗi teƴemagadi mbiya assalamu aleykum ɗum mana ko ɗum ko ɗum ko farilla jonnade mana salminago dewodirta kadi mana farillaji ɗi ko farilla so tawi a jangi fatiha a danima jangi fatiha gasni a ummata ko mbaɗi ha sujude gayna gara nangga koppi ala sa ummima e darade koppi e darade nde kay sa gayni nanggata ko koppi eyi sa gayni cujji hen sa gayni ɓamtoɗa sa gayni gaddi ha sujude goɗɗo ɓamtoɗa kadi wona kay yemi habbir Allahu akbar jaaha nangga koppi garta ñangga fati ñangga dirɗo ala wona noon ka rewodirɗo farillaji kadi ɗum kadi ko farilla ɗum ko farillaji ɗum ɗo mana woni farillaji mana juulo mana hajuni e tongol saɗi mana ceernama ɗi jaaha sappo e jeegom e wona yimɓe woɓɓe hen nangga sappo e ɗiɗi woɓɓe hen nangga sappo e nayyi no fodde goɗɗo mana hajuni famide caggal ɗum noon e poin hen kadi mana sunnaji ɗi woni mana janggude simmorde aɗa kalɗen ɗo tan ko fati hen jangude fatiha nde so tawi jangi fatiha o ko farilla on alay saago ma waɗe fatiha farilla kañum hebbitortake mana sujud so tawi allah goddirama aɗa juuratno a acci mana fatiha witake ya sujud ala saabu ko farilla gaccuɗa ɗon kay ka heɓɓittu darde nde gaccuɗa mana fatiha nde ɓayde hankkadi nden kada bonde kane ñawde sa acci sujud witake ya sujo abla wala ya sujo baɗa darde nde kane bonde nde ñawete sa acci nangude koppi ha afi ɓuyi mana darde ɗum nden wiyetake ya sujo tan nangude koppi nde ɓayda e jiite nangude koppi nde darde ala juunugu kango bonngu ɓayda a nangga e koppi ko ɗum woni wiite arkane wiite jogdu kala ko nanɗa jogdu tan firti ko sa waɗani ɗum tan hunde ɗum woni mana jogdu ɗum woni mana farillaji ɗi e caggal ɗum noon ko simoje ɗe simore fawa hen sa jangi aɗa jangi fati a fawat hen simore joni simore nde pawata hen nde ɗeɗo koɗe sunna ɗe mbiyete ɗeɗo ɗe mana faril kadi mana sunna no wiite woni jangeteɗe mana garwande e darɗe mana ɗiɗi gadanɗe ɗe jangata e darɗe ɗiɗe mana gadanɗe so tawi hoddirama takkosa tisbar julta ko darɗe ɗiɗɗe jangata fatiha simore darɗe ɗiɗi kebbiɗe sakkeɗe jangga fatiha ɓolo kadi simore mana pawatake hen ndeɗo simore fawre hen no mana kane mana sunna so tawi hoddirama ko tisban julta a suuɗat kañum e fatiha ko a suuɗatɗe so tawi hoddirama fotor julta kañƴi ɗiɗi fof kadi mana a feññinat eyyi kañƴi gari ɗeɗo so tawi ma a acciɗi kala goto majji woni ɗeɗo timmoje kalaɗo ɗo kala hen ɗe gaccuɗa a sujanat ɗum eyyi so tawi mana a acci a sujanat ɗum kala kadi habbirago gongo e nder juuɗe he komo sunnago wiyete woni ara men kaali takbiratul ihram woni habbirago natirta e juulugo juulu ko farilla ɗum sone yejiti ɗum kadi wiyetake ene hebbine ko natantaw e juule he bon eyi donc ko natantaw e juule he ni saabu wiya mana o heɓɓitima saabu on ko farilla eyyi ɗon o ɓamtat mana jungo adda takbiratul mana ihram o habbira mana harmenirko woni hankkadi o naati e juule he kono kala kabbirali goɗɗi gonɗi e nder juule he ɗi mbiyete mana ko sunna ɗiɗe mbiyete mana ha joni sunnaji e nder ɗum kadi ene waɗi e nder juule he kadi ko wiyete mana neɗɗo yaata wiye sami allahu liman hamid ko nandi hen ɗum kadi ko sunnaji mana koye sunnaji mana watte foko mana neɗɗo anda holko woni hen sunna eko wona hen mana sunna eyyi e sami allahu liman hamid aren won goɗɗum koɗa waɗen rabanalaka nannan ɗon kone kalani ɗum ɗo wonno haɗim haaldum ɗo noon kañum ko rabbana walaka alhamdu jeeya kadi sunnaji kadi kañum jeeya koye ɓuure ɗumkoye ɓuure ɗum compte hen ɗum jeeyaka hen ɗum saabi ɗeɗon gueɗe ɗen ɗum sujjantake on rabbana walaka namdu wona mana gueɗe cujjantan teyiyaji ɗi kadi teyiyaji woni ko neɗɗo joɗɗo ene teyiya ko kadi mana ko sunnaji he kañum ɗum jeeya eyyi wiyama mana ko jonde nde kadi sunna wiyama kadi kañe lafse uji ɗi kadi kalte a tahiyato ɗum kadi ko sunna kañum kadi mana ko ɗum sunna ayi ɗum ko mana ko sunnaji ɗi eko wona ɗum ko caggal ɗum sa arani en kadi na ari ha tahiya woni garawanno e ɗimma so tawi so tawi ko tisbar jutta walla taksan jutta
siriyaji didi ngoni e juule he non teya hakkundo e teya mana sakato ya tagal dum non teya mana sakato ko rewi hen ko salminali woni mana salminali dimmirundu e tata birundu di ko mana ko di ko sunnaaji sabi assalamu alaykum akrelo farillo o mana gasi la ko mattuda na ngadi ko sunna woni mana assalamu alaykum imam mattuda hen dum hangari no ko sunnaaji kono hangari no farillo o ko gasi yidam assalamu alaykum de hangari o on farillo kadine ko goddo non ko bangi ma ni non wiide woni charmina dum so tawi mana won gondo ron ko ngol wi so tawi goddo ala ton charmina course piba rasmina malikaji mana gondo ji don ni e ko nan dial ko wala dum ko ruttude mana almay mi salmina woni mana tati bi o tati bi o gubi kala dum ko dum woni mana sunnaaji mana hajuni ju sunnaaji mana ju juurde makari annabi sallallahu alaihi wasallam woni tagal mana teriyaji di dum do woni farillaaji mana ju salaamu sambulu tegi sunnaaji mum mana e tongo mashallah ko non tigi jarama ceerno Khalidou Fall bandiraɓe nani ɗiɗo farillaaji nani kadi sunnaaji ɗi farillaaji njuul e sunnaaji njuul no bandiraɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe en ngarat jooni joni e namde diine ɗe so alla ko lamdo jaɓi.